I don't know wano ka culture men andi ko benta do Adam e Eve andi ko culture men ngobe jibiti ko en fait ko di dinaji gayen ako ben ko dum di divinité ji fopata di mari galadi hay annabi Isa no mari strategie mu haramo mari galadi kono be inne no ke wo ina annabi Isa non ko annabi Musa parce que be ron ko explique de galadi aido ben andi ka gentleman ben kikala e nagara nagara non kakander kander die pudal awalu o yalti ko don o puliri kikala ko imorde neddo mujjina c'est que geno madum Allah tagi madum geno o tagi kike o tagi neddo imorde neddo be mujjini kikala ko photo wal neddo andi nde harfere photo e hala pular e hala français photo ko pular no sa andi photo ko photo ndiri quoi ko fotata c'est-à-dire que ça ida c'est la même chose no photo ndira quoi en fait ka hala photo e français ko pular no sa andi onde e hala français ko ondande ko pular no wadi halaji bus plein comme ça photo ko photo wal ko photata en fait ça yeti image ko yingo ya ndaron étymologie mo image en français étymologie harna définition étymologie ben ko imago ko yingo ko inte yingo kon ko woni image en français yingo andi non ka hay kala pular ko dungo parce que ben wadiri yingo ko wadiri fi yayi afani donc on idée yugol don woni on yingo ko on yingo ko woni on yingo woni en français image afami andi be yetta a ko waje ka woni a wo be retourna ando sa windi goddum en anglais a jangi en français ma windi en français a jangi en anglais sa fama la joni non andi ka tawrata be ndawo boddidi di ar andi ko boddini ben ta Lucifer yayi fi be andabe ko boddini ta Lucifer ene inde iblis di boddi ben ni wo ko ineteno do ko ineteno do Gadriel naadi Lucifer kander paradis kadi ko hala pular paradis ko bernde addi paradis o harfere bernde c'est-à-dire que Gabriel o malaikajo naadudo Lucifer woni Gabriel be innata mo Gabriel non wodi Gabriel wodi Gadriel ko firi ko honnum ko geddirdo fami andi geddugol ko yeddugol ko geddiriyel c'est-à-dire que tournirgel geddiriyel a fami geddiriyel ko woni geddirgel voilà kono kambe be windi mo gadriyel benna ko woni malaikajo do wawi wadde dum ka Google o yiyay ko deftere intendo le livre d'Enoch deftere wonnone ka éthiopien be ben tata be portobe kambe fittinde be falaka yiwde fi mayre ko on naadi suudi naadi Lucifer ko hombo ko foroforondu Lucifer étymologie Lucifer ko foroforondu yehe en fait be jettu mo be inni wo be traduction on no woni Lucifer anno e ko benta Isis andi Isis inde mun ndi ko Aisatu ko du windi ko Aisatu windi texte sur texte kayti mu ka pyramide Egypte ko Aisatu windi kono be inni wono en grec men traduise Aisatu en grec kono Aisatu firi ka hala men grec ko non joni Isis andira be pale fi to jibi ndir ko yimbe zo hakkile jama kono be fira hakkile men joni Gabriel andi kon woni gabitol ko no jungo ko naba e maka woddi c'est-à-dire ko extension de Allah Gabriel on ko Allah